Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz en, e mode on jaaraama, albarka buy. Wallahi woni e yewtere naniniinde ɗo, haray ɗum ɗo faamike muraadu moƴƴuru hannde. On jaaraama, en torike Allah yo Allah lanɗo on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude, waɗana on ko mandeke mon moƴƴe. Ñande woni on waawana hoore mon. Amin. Min weltike fota non. Naam, ɗo min udditan ɗo fii lande ɗen, haray ɗo min anndintina ɗo fii leero on, ɓay haray hannde buy e trompino fii leero on, leero on ka men ga enen wontirɓe ɓen ga, haray leero on changike, kono toujours ko leero men on, 21h30, leero France on, haray enen alaa changeade, haray ko hikkorɓe ɓen Afrique leero mum on woni changude, inchallah, haray ɓen ɗon ko 19h30 maɓɓe ton. Kono enen hikkorɓe ɓen ga, haray ko 21h30 leero France on, haray ɗon alaa changude, inchallah. Haray ko ka docteur Mouhamadou Wuri si naatay tun ka jumaare sakkitorde lewru. Ɗon no anndirɗen non jumaare sakkitorde lewru be, haray ko docteur Mamadou Wuri woni naatude jaabano en lande, haray ɗon non leero on change ɗon, inchallah, haray ɗon ko 23h men ga, ɗum ɗon 23h e leer France on, haray ɓe naatata, parce que kamɓe ɗon e juma annde haray ɓe mari darsu, haray ɓe wata sottinde leer maɓɓe on. Donc haray ko 21h maɓɓe ton ɓe wata naatude, ɗum haray enen woni 23h e leer France on, inchallah, haray ko ɗum ɗon men faala anndintinde. E wona hikkorɓe ɓen kadi France, haray numéro France on kadi change, hannde haray buy noddi men, ɓe alaa waawde naatude. Kono sa noddi ɓe jonnete ɗon numéro gooɗe, haray ko ɓe remplace on numéro ɗon. Kono on ɗon numéro wona haray gratuit, haray na numéro fixe, haray ɗon ko numéro ɗuma, haray ɗon ko numéro portable. Haray jooni ko on ɗon numéro, haray yimɓe ɓen marɓe portable, hara ɓe waawi noddude gratuit, haray ɓe waawi noddirde on numéro ɗon. Si tawi noon ɓe alaa ɗum ɗon, haray ɓe télécharge e free conférence on, e FCC on, inchallah. E haray yontere hannde kadi, haray ko Oustaz Ahmad Sow, Oustaz Saydou Sow, wonɓe Bruxelles. Haray ko ɓen ɗon woni en waɗande yewtere nden, inchallah. Yontere hannde haray ko e 21h30, l'heure français on, e woni yewtere nden. Haray ko fii e fonnugol worɓe e suddiiɓe ɓen, kono ɗum mawniri ka Islam, kono winndori, kono ɗum mawniri ka Islam. Haray ko ɗum ɗon ɓe woni waɗde yewtere nden, inchallah, e yontere hannde. Naam, musidɓe julɓe, jooni lan udditande ɗo adiiɓe waɗde ɓen, inchallah. Ɓe naatirɓe ɗo email maaketeeɓe Fatoumata Diallo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa salam wa rahmatullahi. On jaaraama de, Hajjay. Na laa toon, Oustaz no jenti on ɗo. Awa. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awa, on jaaraama de, min nani yewtere nden, yo Allahu lanɗo winndu baraaji ɗi. Amin. Aray min ko goɗɗo neli lan ɗo, wo ko yo mi lanndano mo. Naam. Ko sonnaajo wo, kono ko tiggiiɗo wo himo golla e hôtel. Ɓen ɗon so ɗon anndata ko ɓenta kon femme de chambre, hara ko weƴƴitugol danɗe ni ka chambre ji, ka hôtel ji ton. Ko ton o gollata wo, kono haray noon himo tiggi, wo yarli si tawa yi haray ɗum ɗon. Bismillah, wa sallallahu wa sallam. Haray ko wasiytoɗen on ɗon banndiraawo meɗen, ko ƴellitiɗen kon e muɗum, haray ɗen ɗon golle ɗe moƴƴanaa sonnaajo julɗo. Oustaz, assalamu aleykum. Sabu ɓeyni. Naam, wa aleykum salam. O yaafeede, haray waɗuɓe *61 ɓen, étoile 61, haray technique ɗumannike ɗo seeɗa, haray ɗum ɗon fof iwi, haray si ɓe waawi wattude kadi, haray lanndiiɓe ɓen fof iwi ka écran, jooni ɓe waawi wattude kadi étoile 61 on, inchallah. Naam, Oustaz, no waawi continde. Eyi, mi ar ka jaabawol. Naam, naam. Ok, wiide haray banndiraawo on en weltanike mo, en jarni Allahu tabaraka wa taala, en duwanike mo yo Allah ɓeydu faamu on. Haray arɗo e makko on kadi en torike Allah yo Allah faamin mo, o faamina en, o artika en jaɓugol ngol. Haray ɗen ɗon golle ɗe duwanaaka sonnaajo julɗo. Ko ɗum woni ko raɓɓiɗi kon. Fii hen ɗum, al iqtirabu ila mahalli shubha, shubhatun. Ɓe wii wo ɓattagol, ɗum kon kaayida principe wonɗo ka Islam, ɓattagol jilɓaye on ko jilɓaye. Ɓe nganndi madama ko femme de chambre, ko wiyata ko room guard. Room guard on, yani ko kanko kippi chambre on nder ton, hiɗen anndi hôtel on, yani hôtel no hewa kaafa. Moƴƴi naatay, ko boni naatay nder ton. Ok, est-ce que woɓɓe goo arata ton, tawayno ka nder hôtel ton, hara haaju maɓɓe, ɓe arda e debbo mo ɓe huntata haaju maɓɓe on e muuɗum? Jooni noon, est-ce que sikkitaare arata e hoore oɗo sonnaajo julɗo? Donc, ko ɗum waɗi principe on, ko hay taw wi'i wonde kala ko addanta neɗɗo sikkitaare nden, haray ɗum ɗon ko sikkitaaka Islam. Sonnaajo julɗo o sellataa ka o golla e kala nokkuure. Sonnaajo julɗo ko, maanaa julɗo hay gorko taw ko wiyetee hay bareeru ndu julɗo ne'i. Bareeru ndu julɗo ne'i no itti ka sharia Islam. Ndaare ka Suratul An'am. Allah no yewta e fii ñaamugol ko bareeji ɗi julɓe ɓen, yani ne'i kon, ɓe janni ɗi. Allah no yewta e wonde ko julɓe ɓen ne'i bareeji ɗin. Allah, الجوارح المكلبين التي تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم. Allah no yewta e wonde bareeji ɗi julɓe ɓen ne'i ɗin anndini waaño si ɗi nanngi, hay si ɗi barminori ton, maadaama hiɗi anndi wiyeede yaw nannga addanaa lan, ɗi jannaama, ɗi anndi innde Allah, ɗum bareeji ɗon si nanngani on, ino laaɓi, taƴi ñaame, tayle neɗɗo, bani Aadama e bani Aadama yaagal e teddugol muuɗum, so anndaa ko hirsittee kon, so hirsi ñaametaake. On anndi ittee sikke ɓe bareeru ɗi julɓe ne'i heɓi teddungal, ittee sikke julɗo on. E nder julɓe ɓen noon fof kadi ko ɓuri teddude, ko ɓuri hittude ka sharia Islam, ko haana reeneede, teddinee, mawninee fii muuɗum, ko sonnaajo julɗo. Li annaha ummu salihin wa ukhtuhum. Kanko woni neene moƴƴuɓe ɓen, kanko woni banndam maɓɓe, kanko woni. So yii Islam no ƴetti sharia mum on orienti moƴƴa moƴƴa e sonnaaɓe ɓen, ko tawde sonnaaɓe ɓen ko ɓe hormankaaku moolanaandu ka Islam. Islam ño'ani en conci ɗi ñanaari worɓe ɓen. Islam yeeti en wonugol ka cuuɗi ko yaari worɓe ɓen yon ka cuuɗi. Islam yeeti en hay no yaari tono, wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Sonnaajo julɗo nde no yaawata o ndiɓɓu fii yo anndu ko mari kon ka riccuɗaari makko. Tawi gorko yaara eno faala yo taw mawnintino tun, o taw townito tun. Ko tawde oɗo sonnaajo, si tawi oɗo boniri Islam on, hara Islam on boniraama. Ko waɗi Islam accitata sonnaajo mum on yo yaw ka woni yo. Hara nden ɗon nokkuure, ko nokkuure jimɓaye, ko nokkuure bone, haray sonnaajo julɗo nenantaake weddagol ɗon e gollugol. Ko ɗum woni ko mi faami e nder masala o. Wallahu a'lam. Allah ɓuri anndude. Naam. Naam, Ustaz, haray yimɓe ɓen, min udditanay ɗo haa wona 30, inchallah, ɓay haray minuit yoni, haray hatten ɗon, inchallah. Naam, Ustaz, en ko ko jaabi ɗon ɗo jooni, haray goɗɗo no neli lan suga ngal lanndal ɗon, wo himo heɓi waɗugol formation, kono ɓe inni o tiggotaako ton, tiggaare njannde nden ko bee o itta nde, o waɗa tiggawel togosel, si o waɗa on formation ɗon, wo ko si tawi ɗum ɗon no dagi ka dagaaki. Formation honɗum o woni waɗde? O inni Allah ko honɗum, o inni de ko formation ko woni, mo tiggi haray tiggaare njannde, kono ɓe inni ɗum ɗon wata marsude ton, wo ko bee o itta. O waɗa tiggaare sokere ni. Hara, donc, no doleki hara daande no juuti, juuɗe no juuti, suga ɗum. Ah, mi faami, hajja, mi faami. Naam. Si tawi wi'uɓe ɓe yo ittu tiggaare nden, tiggaare nden koye noone Islam o. Kamɓe hinde fanɗi ka gite maɓɓe, kono nde mawni ka Islam, sabi nde suuɗi ko suuɗetee kon. Haray ittugol nde ɗa waɗa nde ɗa fayda no wayi waylitugol doleke o watto. Fof ko gootum. Si tawi noon ko nden ɓe ɓe wi ɗon ko posokere, ko duwa waɗde, ko sabu nden ɗon haray no expose mo e kene, hinde fanɗi e gite maɓɓe, hinde fanɗi e gite sonnaaji julɓe, fanɗi e gite Islam o, haray la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Goɗɗo ɗoftetaake Allah yedde. Haray ɗum ɗon o duwaaka waɗde. Ko heddi ko lannditotoɗen nder kon taw, Islaamu ndaaray kadi nde no wi'a on tigi yo jippito. Menen meɗen mari on problème ka meɗen Lagine ga fewndo ɗo Conakry ɗo, surtout Conakry, Kankan, Labe, Zérékoré, e mana ɗiɗo nokkeeli problème ɗin ɓurata humpitaade fii muɗum. Eɗen mari juuɗe meɗen ka Association Élèves et Étudiants Musulmans de Guinée on, AMG on. Ka juuɗe no ka école ji ton, e raɗooɓe établissement ji ɗo ka ɓen janngude ka kelɗi fii tiggaaje ɗen. Woɓɓe goo waɗa fatwaaji, haray are haa ka dambugal, waɗon ko ɓe wii kon, itton tiggaaje ɗen, naaton jooɗo ɗon ka salji, janngon heɓon ganndal ngal, yalton waɗon tiggaaje mon ɗen. Woɓɓe goo inna ene, Allah mo ɓe tigganino on ka yaasi ga yamiroore mum nden, on alaa ka nder école ton. Worɓe jananɓe ɓe tigginoo ɓe fii wota yi'uɓe ka yaasi ga, ɓen alaa ka nder école ton. So tawi ɓen no ka nder école ton, haray ittugol tiggaaje no harmi, haray ko ɓe muñño science on. Jooni noon ɗum no waɗi créé fayda, mi joni tan en tun ɓaawo ko leydi men, eɗen kafi problème ji meɗen ka leydi meɗen ga, eɗen kafi diina men kam. En anndi sifa ɗum ɗo ga haa woɓɓe goo riwi e karamokooɓe ɓe ko ñoluɓe, sabu fatwaaji ɗi woɓɓe goo kadi no woɓɓe goo ko ɓurtinɓe sattini. Alaa kulli, fof ɗo ko moƴƴere faala e gooto maɓɓe yiɗa yo Islaam o yanu, ko mo ɓe yeri faamu mum o. Jooni noon haray ɗo no ndaare. Goɗɗo goo kadi haray si arii resi wano ka meɗen Lagine ga, resa e juuɗe, hara jooni no waɗde wano neuvième, 10e, jomma mo tun accitina mo école. Wiya Allah wii, "Wa qarna fi buyutikunna", natta mo ka suudu. Karamokooɓe buy no wiide ella e ɗum ɗon, Sonnaajo janngi haa 10e, 11e, haray ko ɓuri moƴƴude. O wonno janngande ko yo habbe haa ngesa mban ɓennda. Maanaa yo janngu haa o gayna université o, ɗon o ɓuroyta nafude Islaam o, ko ɗon o ɓurata nafoyde e moodi makko, ko ɗon kadi o ɓuroyta kadi wallitaade hoore makko. Woɓɓe no yiiri non, woɓɓe no yiiri tigi tigi on. Kaw jomba o yiri ko jannginoowo, ɓay no woodi ɓe waɗaali école, hattaari ɓe wuuri, hattaari ɓe rewi Allah, ɓe heɓoye aljanna, si ɓe maayidi e tawhiidi dewal sellingal. Alaa kulli haalin, anndi ɗum ɗon ko wiyetee awjuhun nazar. Haray mo ɓe no hucciri senngo ka ndaarri ɗon e ka faami ɗon. Kono haray, si tawii sonnaajo on, formation mo woddi woni waɗde on, formation on, si o formoyke Islaam no mari intérêt nder ton, haray oɗo no wiyee yo ittu ndeya njannde nden, o waɗa hawrunde nden. Himo e yamiroore Allah, ɓeya no sikka ɓe weltike, annda fof ko waɗa maɓɓe kamɓe ɓe faalaa e ka Islaam on ɓe, o heɓa on intérêt mo nafirta diina kan. Amma si ko intérêt personnel, ko concerni mo kanko, haray naa yo yeƴo e yamiroore Allah nden ko ɓuri e fanɗude o nanndintino e ɗuytoowo, haa ñannde goo o fawoye ɗuytugol. Haray min ko non mi faamiri e masala on, e lanndaaɗo ɗon on, ko min mi eggiri mo e karamokooɓe mawɓe. Wallahu a'lam. Naam, Ustaz, on jaaraama. Lawditande ɗo, Ustaz Baylo, Chicago. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko min? Naam, ko non. Alhamdulillah. Haray min miɗo mari ɗo lanndal. Mi annda. Naam, ittine leero yoni. Aw. Alo, assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awa, haray min miɗo mari lanndal fii o vinaigre ko ɓe ɗumanoto, min nanay ɓe inna wo beere haray no jilli e mum, ma ɗum ñaameteeji buy hella ka men won ga, min nanay ɓe inna beere no ton, ma ɗum hara piiji goo ɗon ton ko ɗumannaaki, haray kono yewtuɗon fii vinaigre on kadi. On njaaraama buy, yo Allah winndan on baraaji, yo Allah taw miɗo anndi ko lanndiɗon kon, ille fayda mi annda. Haray fii o vinaigre, e piiji ko mi nanta fatwaaji no waɗee, mi ƴellitaaki fii muuɗum. Min ka yetol lan ɗo ko Aarabu on, yani Islaam on, e anglais mi janngi seeɗa. Si mi woodi français on jalay haa ndampon ko wontiri janngo yeeso mon kon. Ko e English on seeɗa mi janngi Sierra Leone, e diina kan seeɗa. Kon ko mi janngi kadi ka English kadi, wonaa médecine mi waɗi kadi, wonaa pharmacie, wonaa e mi janngaade labo, ɓay ko droit min ku. Civil law mi waɗi, droit. Ko ɗum waɗi haray ɗin piiji ɗon mi ƴellitaaki e muuɗum. Miɗo nana noon woɓɓe goo no wi'a vinaigre on haray vin no nder ton, ko ɗum woni vin on, V on, V o représente vin on. E un peu de vin, e mi anndaa produit goo ko ɗum jillondira wi'a vinaigre, ɗen an noon beere weyti naane. Buy mum on, si tawi sulinay harmi, kon ko sulinta ɗon seeɗa mum on harmi. Jooni haray o masala mo lanndiɗon ɗo, o miɗo faalaa yo ruttu mo e karamokooɓe ɓe wuurdi ɗon Europe ton ɓen, ƴellitiiɓe ɓen. Parce que ñaameteeji ɗin ton mi ñaamaali ɗi. Table à manger ji ɗin ton, sabu amen ɗo en hawtiday ñannde goo. O wernay men ka table ton, kono waɗaali taw. Sako mi annda nde ɗo gatoore mi lanndoo, mi tefa ko honno nde ɗo moƴƴiniraa, ma kum plat on ɗo, ma oo ɗo beurre, ma oo ɗo mayonnaise. Haray beurre ko woni arde kon ka meɗen ga, e mayonnaise wonata addeede on ka meɗen ga, e vinaigre ko woni arde kon ka meɗen ga, karamokooɓe ɓen taw. Ɗum pitaaki karamokooɓe mawɓe ɓen hollude en no harmi. Naniraari, ɓaawo pellet wa fawqa kulli zi ilmin alim, ko anndu ɓaawo haray anndu no senngo yeeso maaɗa. Ko gasa noon menen ko min hendi ko nga, min yi'aali beere no ton, ɓaawo min ƴellitaaki e gannde mum. Tawa ɓen wonirɓe ton, expérience ji ɗin hino laaɓi, e kene débat ji no woodi, information no laaɓi fof, ɓa kamɓe ɓe humpitike, min waawata jooɗaade ga, min taƴana on nden ɗon ñaawoore fof, haray rutte e ɗen ton. Si ɓe holli on ella no e muɗum jaɓe, si ɓe holli on ella alaa haray, menen min waawata ellinde, ko noon mi faamiri masala on. Naam. Wadde on jaaraama, Allah yoɓ on ko ɓuri mawnude njoɓdi makko ne albarka. Assalamu aleykum. Amin. Jaaraama, aleykum salam. Ti, assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, haray min heɗike yewtere nde, on jaaraama, yo Allah winndu baraaji. Haray ko mi lanndotonoo kon ko ɗum ɗon mo ɓe musiɓɓe wayrtiiɓe lanndaade ɗo lanndi, haray miɗo yaafini ɗon men faami jooni ɓe haray na yen fillitoto yimɓe ɓen no ɗuuɗi. Allahu akbar. Jaaraama buy, mi weltanike on moƴƴa. Ko ɗum hajja en mi annda, haray ko hajja en tun e neene en tun e sayyida en tun lanndaade, fa ayna rijaluna? Honto worɓe ɓen ɓe woni? Haray lannde ɗen ko sonnaaɓe ɓen woni arde, mi nanaari hito joyiiɗo hay gooto. Kono mi sikku jooni Europe to fof wonti ko sonna tun wonti. Min ɗo woodi a demi ɓe wondaɗo ko min tun woni ga hiɓe laggine ton, kono ko ɗe balɗe ɗo ɓe wi ɗo haray. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Min torki Allah ya ɗum barke e galleeji mon ɗin. Allahumma amin. Haray, assalamu aleykum. Naam, Oustaz. Du'i ɓen no gaade, kono ɓe deƴƴi ɓaawo ton. Haa gasi jooni, kamɓe kadi yo ɓe memmino de. Taharraku ayyuha rijal. Naam. Worɓe ɓen kadi memmino. Min udditani naatirɓe kadi email ɗo, maketeeɓe ko Ba Abdourahmane. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Mi sikki jooni ko faasa wonna waɗede. Ko ɗum haɗi worɓe waawa naatude. Oye, ko rewɓe woni waɗde star system. Worɓe ɓen jento to. Oye, o jaaraama buy. Akhi, assalamu aleykum wa rahmatullah. Naalaa toon? Aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ɗo e jam, Cheikh? Alhamdulillah. Bon, accaake min ko Suède mi woni. Bon, min ko fii nde deftere, way sa mi lanndino kono, mi waawaano heɓde ɗuma. Fii o nde deftere wiyeteende Dalaila. Ka men mi yiyayno woɓɓe no jannga. Ko fii nden ɗon mi faala, haɗa si ɗon faami fii mum yewton men seeɗa. Fii mum. Dalailul Khayrat. Naam. On jaaraama, haray karamokooɓe en no holli wonde nden ɗon ko yen wallinde. Sabu ellaaji feeñi e nder muɗum. Ɗon jeli nden ɗon deftere ko deftere salaatuuji tun ko Nelaaɗo juula e dow muɗum, hara ko salaatuuji, hara mi ɗin gaa fof on tawi ko salaatuuji, ɓay ko ɓuri ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, woni salaatul Ibrahimiyya o. O yahay haa ka salaatuuji ɗin jillata e mantoore ɗon, hara mantooreeji goo hiɗi wondi e faljere. Aslan, enen en naɓetaake e place Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Wonaa enen, wonaa sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, en naɓetaake e place Nelaaɗo. Nelaaɗo kadi naɓetaake e place Allahu tabaraka wa ta'ala kadi. Nelaaɗo kadi naɓetaake e place ɗi Allahu tabaraka wa ta'ala ɗin. Haray ko ɗum waɗi nden ɗon e deftere Dalaila on, en tawrude mawɓe men hiɗen bonngiraynoo ɓe mawɓe mum walliti, ɓe mawɓe mum winndi Dalailul Khayrat, aɗa na funtugol ɗa ndaara ɗa winnda ɗa. Allah noon yoɓay ɓe ko moƴƴi kon ko ɓe waɗnoo ɗon, sabu anniiji maɓɓe ɗin e moyen maɓɓe on ko ɗon haaɗunoo. Enen noon iitirɓe ɓaawo ɓe, ɓaawo yi'ugol meɗen faljol e ella kon kay ko yo woɗɗito. Ɗum woni toon. Assalamu aleykum. Hari ko ɗum no, on jaaraama. Salmina ɓen toon fof. Salaam wa rahmatullah. Naam. Mi udditande hikkiiɓe ɓen ɗon kadi, inchallah. Naam, ɓe makateeɓe Fatmata Belgique. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Aw, Sadio no jenti on ɗon. Salamu aleykum, Sadio. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On jaaraama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amiin. E min miɗo mari ɗon lanndal. Naam. Haray wano ɓe lorrirayɗo goɗɗo cigarette ni, ɓe tawa on tigi no dari ni, ma ɗum hara ɓe woni yeeso ni, on tigi no iwtiri ɓaawo ni, ɓe fiimude, ɓe lorra on tigiri ni, ma hara ɓe fiimi moƴƴa, ma hara ɓe yari beere ni moƴƴa, ɓe naata e nder bis kono hara ɓe ukkito moƴƴa no min ɗum no heɓa lan hara ɓe fiimi moƴƴa, ma hara ɓe yari beere, si ɓe naati ma mi hawrindire maɓɓe no jonna lan muusuwoore. Haray ko honɗum on tigi waawata wi'angol ɓen ɗon? Ko toranagol ɓe Allah, yo Allah fewnu ɓe ka, haray ko honɗum? Ɓay haray ɓe rori on tigi, ko on tigi yaafo ɓe haray? Mi anndaa si faamike. Mi jaaraama, mi faami lanndal mon ngal, mi torike Allah. Yo Allah yoɓu on baraaji moƴƴugol ɓernde nden. Parce que lanndal ngal, ngal humondiri e yurmeende e moƴƴuki ɓernde. Ko min nde kadi haaniri, haray ɓen ɗon yimɓe, e Islam no fecca ɓe pecce ɗiɗi. Ƴeewiiɓe ɓen e maɓɓe, masala yi'u ma an ko a julɗo, maalike moƴƴa, o yi'i an ko a julɗo, ma an ko aade nefiniiɗo, a yiɗaa beere, o yara beere nden, o tewo pas, o tuuta nde e ma, ma o wicce nde, ma o tewo pas, o pooɗa cigarette on, o wutta e ma, hara woɓɓe gone ma, e si ɗa anndi goɗɗum, yo mi anndu, haa woɓɓe gone ma wurin a, yo mi anndu si ko a julɗo, hara no jalkitorde ma lorra on, lorre e hoore tewaare fii jalkitagol ma, ɓen ɗon Annabiijo Islam no dagini huɗugol ɓe. Sella. Kala jaggituɗo e hoore maaɗa, mono e diina ma kan, e mono e ngurndan maaɗa, no sella ka huɗaa mo. Amma gollirɗo on, faale mum on ton, ɓe faati seeno tampini goɗɗo goo, si tawi tampinaa goɗɗo goo, so lorririima ɗum haray, ko yaa fiɓu ka ɓernde ga, maa ga muññanagol mo, toranoo mo Allah peewal. Anndi ko yimɓe ɗiɗo, woodi woɓɓe goo sulaarɓe, hara fewndo ɗon o sulaaki, si mbonaa ƴetta beere, o wicca ɓe yarataa ɗum, wona ɗon faami kinni. Ma no woodi. Kono ka meɗen gaa, yimɓe ɓe ngaara no bewi, ɓay sariya on haray no winndi waali, kono ɓurta gollitireede, fotta e sonnaaɓe aɓe hijab. Kamɓe meɗen goo mawɓe tedduɓe on, ɓe Konakiri ɗo, Ustaz Abdourahmani, ɓe yeeyano ƴefte kuusa ka maakiti. Ñande goo goɗɗo laɗɗi beere, layɗi beere ka ɗuma tawi ko haɗi ɓe iwa e on place maɓɓe ɗon ka tawi kamɓe soodi. Musidɗo meɗen goo yeeyi goɗɗo goo boutique mum ko ton o waɗi nakiiru. Golloowo ton on ɓay no anndi ɓe waɗa ɗo khutbaaji e bayaanaaji sabu ta beere. O layɗi taaɗuuji beere ɗi fof e poorwal, o ara o bugi, o wicci defte maɓɓe ɗen. En tawi yo min hinno. Min inni min adda e julɓe kon Conakry kon ɗo fof fitta fii o, si laamu ngun intervenaari. Puusa haa naɓa tigi tigi on, jom makiiru ndun ba, on waɗɗo ɗum ba, hennda, naɓa, ñaawa, kondana. Ko ɗum ɗon ko yawre ɗen ɗon accantaake. E hoore kadi waɗɗo sifa ɗum ɗon, on si a huɗiimo on laalaa e muɗum. Ko jeli, "La yuhibbu Llahu jahra bis su'i min al qawli, bi qawli illa man zulim." Tawi wonti yawre ngon sengere ɗa waawi yiɗde. Tawi noon emo jokki laawol makko, kanko e majjere makko, e malkiteede makko, o lorroriima heen, haray ko a torano mo Allah peewal. Ko ɓen ɗiɗo woni nder ton, e nder masala on. Wallahu a'lam, Allah ɓuri anndude. Naam, haray noon on tigi tororan tan ko yo Allah tutti mo cigarette o ma beere nden ma ka yo Allah fewnu mo e diina. Naam, so lorririima cigarette on ko yo a toro Allah, yo Allah tutti mo cigarette, yo Allah laɓɓin mo. Yo Allah yaafo mo kadi kon ko waɗuma ɗon kon. Ɗum ɓurma moƴƴande a fontude juuɗe wiya Allah emi hettu ɗo haqqe amen, hawnaaki ta an kaɗa bonniri nokku goo. Ɗon anndi neɗɗo no yaafore kadi yaafagol makko neɗɗo waɗɗo mo ka. Donc aɗa waawi yaafoode kadi. Ɗum torano mo yaafoyi, bela jo Allah kadi yaafano ma nokku goo ka bonnuɗa. Donc toranoɗa mo Allah yo Allah tutti mo, si ko yaroo beere yo Allah fendir mo e beere. Tawi a anndi na yawitagol ma e hoore yawitagol diina Allah kan o waɗi. E noon ko yawitagol ma moni e diina kan, haɗa no sella ka huɗaamo. Awa, on jaaraama, yo Allah hokku on baraaji ni, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amiin, ya Allah. Naam, Oustaz, ɓay woni 30, mi sikke hatta ɗo ɓay woni minuit 30, woɓɓe haray daway, inchallah, ɓay naata ka law. Woɓɓe noon nelno lan landal gootal, mi lando ngal ɗon, sakkitore ngal ɗon, inchallah. Sonnaajo wo miñiraawo makko gorko mo duuɓi 19, hari no jonna taxi ɗon. O dogini seeɗa, hari ñande goo himo doginde debbo goo, hari arno nawnunooɗo itta nokku goo adda ñawndeede Conakry ɗon, hari mo iwde ka labtaani, o dari ka ɗuma, ka taƴitetee ɗon dow, mi anndaa ka ɗuma dow. Jooni noon kanko ko hewtata, debbo ngiila noon yani, hawri kanko o hewti, e yani ka hoore kapo, kanko soferjo on, debbo on yani ka hoore kapo, piitoyi ka leydi. Jooni o ƴetti debbo on ɗon, o naɓi ka labtaani, e kono debbo on woni koma ɗon balɗe. Après o ɗumanni, e après woni seeɗa, après debbo on feƴƴini. Wo ko honɗum woni ñaawoore on ɗon noon, siko hara o itti wonki ka, ko honɗum on ɗon duwa waɗde jooni? Kono ɓe yewtidi e famille on ɗon faamondiraama, jooni ɓe nannguno mo, ɓe soki mo seeɗa. E kono famille on mooɓondira toon, yewta, e ɓe mooɓindira mbuuɗi, ɓe jonna, e halda ɗumannaama. Wo kono on ɗon ko honno duwa gerde kun paykun ɗon jooni? Naam, ngal lanndal ɗo, si ngal weeɓitanaama Docteur Mouhamadou Wuri ka barnamiji Fatawa, ka programme maɓɓe, inchallah, ka jaabagol lannde ɗen, ɓe détaillana en ngal moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Hiɓe anndira ganndal muɗum moƴƴa, moƴƴa, surtout nde ñaawoore qatlu nafs. Parce que min suivi ɓe conférence, kaset walla ngal 90 minutes, tawi ko fii ɗum ɓe yewtude. Awa, haray defte ɗen kadi ko yewti fii mum, ko ñaawooje ɗen hiɗi luggi haa feƴƴiti ko ko wiyetee waru hoore. Woni tun haray oo ɗoo, himo konte ko goɗɗo lutti e juuɗe mum. Sabu, ɓe wii si goɗɗo gaari wano otowal mum, a sera laawol, goɗɗo ardi e pesokal ɗon, hara ko perduɗo elante, ari booti oto ma on ɗon. Si o maayi ɗon, haray ko a konteteeɗo mo goɗɗo maayi e juuɗe mum, kono a kontetaake pewiiɗo wari hoore. Idan, oo ɗoo kadi ko ñaawoore wootere nden, ɓe wiino, masalan, ko a tuti ɗo leggal. A tuti ɗo leggal ngal ka tande ma, goɗɗo ari ƴawi ɗon, a yii mo haa o ƴawi, nayi ɓaawo ma o ƴawi, a yaari mo yo yilto, so yani ɗon ko wiyetee oo ɗoo ko e juuɗe ma lutti. Kono a kontetaake pewiiɗo wari hoore. Ñaawoore nden ko wano non, oo ɗoo haray goɗɗo lutti e juuɗe makko ko non wi'irtee. Tawi famille on ton ɓaawo ko haqqeeji tati woni e nder waru hoore nden, goo, Allah jom wonki kin, ɗiɗi, kanko wonki kin ittaaki kin, tammum ɗum yimɓe makko kanko ko wonki mum ittaaki. Ako jogii ñaawoore nden ɗon. Ñaawoore Allah nden ko feere, ñaawoore mo wari on ko feere, ñaawoore e aaɓe mum maayi on kadi e juuɗe mum ma o wari on ko feere. Ka baŋŋe haqqe arano ko haqqe maayanaaɓe ɓen. Musiɗɗo mayɗo on ma musiɗɗo mo wari on, ma mayɗo on e juuɗe makko. Ɓen ɗon haqqe maɓɓe on ton ko diya, diyatu nafs. Tawi non diya on, ɓe lanndike diya on o fow, hara on tigi tewaaki fow wari mo. Ɓe lanndike diya on ko waɗi diya on fow. Tawi ɓe yaafondiri ton haa ɓe jaɓi seeɗa wano maake ɗon ɗon ni, ɓeya to itti, ɓeya to itti, ɓeya to itti, ɗum ɗo jojiraama ɓe jaɓi, hara ko ɓuri haqqe mayraaɓe ɓen, maa mo aade mum maayi on e juuɗe oɗa on, haray ɓen ɗon o haqqe maɓɓe toppitee. Haqqe kiiɗo ɗon on ko haqqe wonkiiki o itti kin. On mo wari ɗon ko hatta heɓa moƴƴere e juuɗe makko, ko si daaroyaama yawmal qiyaama, tawi naa hoore tewaare wari. Tawi ko hoore tewaare, tawi ko gomɗinɗo wari, haray kanko warɗo on ko luttoowo yiite. Tawi noon ko kawral, wano wiira min oyan yiilaama maa en no dogude. O daraaki haa o ari o fotti otowal ngal, oto ko laawol mum jokki, kanko yehi ka laawol makko, ari e laawol oto. Maa kanko yani yeeso oto, maa o yi'i moteur o yani mo oto no ɓaawo, haray ɗon ko daaretee ko vitesse chauffeur jon ko woni no dogirde kon. Est-ce que ka sariya no duwa dogirde on vitesse ɗon? Si tawii on vitesse o dogirno, est-ce que o waawayno frein jara hewtaade mo? Ɗon ko ɗon yaaretee ka haqqe wonkiki e ittoyki. Amma haqqe Alla jon wonkiki, haray ko kaffaara. Kaffaara on ko hoorugol lebbi ɗiɗi. Hay si ɓeya yaafitete, haray ko yo hoor lebbi ɗiɗi, ko ɗum ɗon ɓet fawii mo. E ko mi faami kon e masala on, wallahu a'lam wa aqdar. Alla ɓuri anndude, Alla ɓuri yeddude ñaawooje. Haray ko ɗum ɗon mi faami. Wassalam. Naam, Ustaaz Moodi, on njaaraama, albarka buy. Haray yo Alla lanɗo on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Ɗum on njaaraama, min weltike fota noon, ko wonaa seeɗa. Jooni mi sikke hattay ɗo hannde. Woni minuit 30. Inchallah. Haray min weltanike on, min torike Alla, yo Alla lanɗo on weltana on, onon kadi, e newnana men, menen kadi jentiiɓe ɓen ɗo, ɓe nana, ɓe huutora kadi, inchallah. Haray min weltike muraadu moƴƴi. Awa, min weltanike on moƴƴa onon kadi. Min weltanike on noddaango ngon, min weltanike laawol kisal on, laawol kisal ngal, radio on e programme ji mon ɗin fof. Min weltanike sukaaɓe mooɗon ɓen. Min weltanike Fo Souleymane ɗon e miñiraaɓe mum ɓen. Min weltanike on onon tigi hajjay. Min weltanike kala auditeur e auditrice, kala worɓe e rewɓe wonɓe heɗaade radio on, kala ka ɓe wontiri aduna Allah on, haray inchallahu taala hiɓe weltanaa. Min humpita on kadi e musidɓe mon ɓen ɓen, Ceerno Ousmane, min noddondiri ka téléphone, meɗen mari rendez-vous janngo, min torike Allahu tabaraka wa taala no laati. Haray ɓe hittini moƴƴa fii yo min tinndi ko woni ko min wonno jooɗaaki. Mi humpondiri ka téléphone ji, sabu Frère Souleymane addanammi numéro maɓɓe on. Haray ɗum ɗo fof no holli wonde haray anndindirgol men ngol nafaaji no yalti. Haray men sarsi laabi ɗiɗi fof, haray ɓay eno e ɗo hari en haldi hattugol ɗo, inchallah, haray en hattay ɗo hannde. Haray min weltanike on, min torike Allah, yo Allah lanɗo weltanan en fof meɗen, yo Allah lanɗo naɓiran en radio on yeeso, naɓira kala duɗe ɗen kadi yeeso. Haray ɗo mi anndintina toujours ka programme e laawol kisal, haray no anndirɗen non e jumaaje ɗen fof, haray leero on sanzaali ko 21h35, e 21h30, inchallah. E woni e bayaanaaji ɗin, si wonaa si docteur Mamadou Wuri naatoyi ka fin de mois, haray ɗon sanzi telemma kamɓe ɗon. Ɓay haray anndi e Lagine jooni haray en feƴƴitoriiɓe leeriji ɗiɗi telen woni ɓe Faransi ɓen to, haray ko ɗum waɗata, haray ɓe Gine ɓen ni ni 21h30 men ga, haray kamɓe ko 19h30. Anndi noon docteur en ɗon ko 21h ɓe waawata naatude, anndi ɗon noon haray woni 23h ka men gaaɗe, haray kamɓe ɗon programme maɓɓe on waata sanzaade. E ɓe maaki, parce que no ɓe gayniri darsu on, haray ɓe tokki, si ɓe juula geeƴe ɗen, après, haray si ɓe naata ka radio, haray ɗon en waata change de programme, haray ko e muñño ɗum ɗon haa leeriji ɗin kadi change ya, inchallah. Haray e tenenje ɗen kadi fof eɗen mari rediffusion ka radio Laawol Kisal, inchallah. Haray e talataaje ɗen fof, haray eɗen mari kadi darsu Oustaz Issa Salon, Al Mubadil Mufidation, haray darsu on fuɗɗitike, no anndirɗen ɗon, hari ɓe wayri fiinde seeɗa, hari ɓeyngu maɓɓe no nawni, kono alhamdulillahi hayfaniimo buy. Jooni en torike Allah, yo Allah waɗu muusi ndin ɓuri ɗum bakkaatu, haray ɓe arti kamɓe kadi. Haray alkamsaaje ɗen ko Oustaz Abdallah Birksel woni fiinude Matinu Diine on, inchallah, kono alkamsa aroowo ɗo, haray ɓe alaa ɗo, hiɓe wayni, haray ɓe seeni umura. Kono à partir de alkamsa le 14, haray darsu maɓɓe on kadi, kamɓe kadi fuɗɗitike, inchallah rahman. Haray ɗo men anndintina kadi fii programme on ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe. Haray ka Telegram, haray ɗon kadi, haray darsuuji kadi hino ton, inchallah, haray faalaaɗo men tawtoyde kadi ka darsuuji ton wo, haray ko nafa tun woni ton kadi, inchallah, haray ɗo men invité sonnaaɓe ɓen, haray ko fii sonnaaɓe, haray ɗo men invité ɓe kamɓe kadi yo ɓe tawtoy men ka Telegram, inchallah, haray ton kadi e tenenje ɗen fof, haray ɗen mari darsu ɗon, haray ko darsu tajwidi Qur'aana on, irugol ley e irugol Yaasin, e kañum ma e Hisnul Muslim on, ɗum ɗon koye tenenje ɗen. Haray e talataaje ɗen hiɗen mari Arbayina Nawawi on, kañum ma e Al Akdari on, inchallah. Haray e alarbaaje ɗen, haray ɗen mari Qaidatu Nuraniya on, ko ɗum woni hurufaaje ɗen e fiqhu kadi, inchallah. Haray alkamisa, haray ko tafsir Qur'aana on, iwrugol kadi e Naasi ley, e iwrugol kadi Yaasin. Haray ko ɗum ɗon woni ka programme janngugol ton. Haray jumaaje ɗen kadi fof wona hannde, haray ko qissa woni ton, kañum ma e waaju, waawɗo waajaade o ma waawɗo waɗde qissa o, haray no naata, addana en qissa ma waɗana en bayaana, sonnaaɓe ɓen. Haray asewe janngo, inchallah rahman, haray ko question et réponse, lande e jaabe, haray ñallal ngal fof kadi ko ɗum ɗon woni ton. Haray e dimanche on kadi, inchallah, haray ɗon kadi ko hiwrondirgol, saakutugol salminaango hakkundeeji meɗen, kañum e présentagol yimɓe buy no yiitindirde toon siɓɓe hara majjondirnooɓe ko neeɓi, kañum manna e question réponse culturel fii Fuuta Jaloo, fii ten wejjutu aadaaji men ɗin e haala men kan, hara ko e lanndondirgol fii pular laaɓungal fii Fuuta ka meɗen, hara e dimansiije ɗen kadi ko ɗum ɗon, hara ko ɗum ɗon woni ka programme laawol kisal fii sonnaaɓe hisuɓe. Hara men torike jamaa on e nootagol ka duɗe, ɓatto ka duɗe, en anndi ko ɗum ɗon woni ko luttata kon, ko ganndal ngal woni ko luttata kon. Haray duɗe ɗen noon no heewi muraadu moƴƴuru, haray Rawdatu Nisaa e kadi no ɗon, Ɓantal Islam no ɗon. Haray kala ko ɓattori ɗon, inchallah, haray ko peewal tun woni ton, inchallah. Haray milan acca numéro an on ɗo. Haray numéro an on ko 0044. Laawol kisal ko laawol peewal e 79 83 28 17 16. Mi fillito kadi numéro on ko 0044 79 83 28 17 16. Haray ko ɗum woni 0044 79 83 28 17 16. 0044 79 83 28 17 16. Haray ko numéro an on no, inchallah. Haray so noddi lan o hendaaki lan ɗon waawi lan accande message ka, honno ka Telegram, ma ɗum hara ko message vocal ka Telegram, ma ɗum ka Viber, inchallah. Ɓay haray kene hara appel ji ɗin no ɗuuɗi pande, mi waata ƴettude ɗi fof, kono on accanay lan haray message ɗon. Haray si mi heɓiri, no mi heɓiri tan wo, inchallah, haray mi noddita e, inchallah rahman. Haray mi weltani ko en torki Allah, yo Allah weltana en fof meɗen, yo Allah tumbindiri en fof ka Jannatul Firdawsi. Haray min salmini ɓenguure mon nden, min salmini modiɓɓe mon ɓen e kawtal ɓe ɓenguuli mon ɗin. Haray yo Allah okku en waalugol e jam. Haray min inni on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.